sans plus tarder en calmonndirɗo mo ganduɗa kawani Elimane Ka hande noon mbiɗa andi weɓata professeur professeur e almuɗo mum Elimane o salminama. no ɗum kam min andi a tubatin quoi. Amadou Diallo a salmitama a juurama a weltanama haɗen calmina dendagal keɗotoɓe radio Jafala FM 91.9 kala ɓe goni e nder lesdi Sénégal haɗa andi Jafala kam ko radio ngo ganduɗa ko international comme ndino mbiruɗo nin hande ngo hette région ji kewɗi ɗi ganduɗa ɗiɗo e nder 14 région ji gonɗi e nder Sénégal ɓe foof ɓe calmine ɓe juure ɓe beltane voilà minon salmina ko musidɗo mon Elimane Ka ko animateur ko jaydiyanke ko reporter toon to radio municipal mo Kaolack kono ne kam jogui radio ngo mbiyetengo Sunuker FM ko radio en ligne woni aussi correspondant radio télé Fulɓe international ɗo e diwan mo Kaolack Amadou mi salminima mi juurima o machallah wadde ɗen mbawi ten ko kattante leñol tigui bismiɗen hannde émission ɓamtore leñol ha leñol ɓamto wallahi ko noon ina yarata machallah min beltanima mbima bisimilla ma e radio Jafla FM international noon kadi bisimilla ma e émission ɓamtore leñol machallah Elimane woni an ardi walla ko an sababu fedde dental Fulɓe international walla fedde dental Fulɓe émission dental Fulɓe machallah woni ko fayida ni hikka programme mo ganduɗa hoorema ɗon mbowi yuɓɓindemo e Kaolack hikka mbadduɗon collaboration e ɗum ko ganduɗa kam ɗum woni fedde Ibou Ndiaye Ba haade men woɗɗoy tan holko saabi collaboration eyyi collaboration hande mi ari hen mi arananma rek e sababu fedde nde arandi fedde dental Fulɓe sa nani ina wawi ko dental sa wi dental woni ko hawrindini Fulɓe foof saabu ko émission mo mbaɗatmi toon to radio municipal mo Kaolack émission o minambo winduno guila ko ɓooyi noon kono mi dañino caɗele seeɗa wadde mboye déposé radio ji kewɗi hayɗo e Jafala mi feeri ɗo ar mino mboɗa déposé min ɓooyi noon mi naɓi mboɗo radio ji kewɗi ko wayno Alfayda en ha radio municipal waɗi jamanoji noon ɗo e 2018 e radio ji ɗiɗi noddidi kam kono finalement nde wonɗo radio RMK FM ko wonɗo radio ngo ganduɗa ngo fuɗɗo aussi ngo dañani émission Pulaar mo ganduɗa ko émission men enen gaay mbaɗmi préféré yaade radio municipal Kaolack mbaɗmi créé émission ko takno mbaɗmi créé émission aussi mi yehino ha jiimi émission ngaji Pulaar ɗi kebbi manque e nder région de Kaolack par ce que eɗen dañno émission ngaji Pulaar kewɗi e radio Guendi o yanke gongo goɗɗo radio Guendi gorgoɗo woni RTS en dañi toon émission Mari Cissé en woni émission suba belanɗoma mbaɗannoɗo mardi en dañino toon Yelli Guissé mbo itta en dañino toon Fandou Almoudou mbo Kadia Sène en dañino toon la voix des éleveurs woni dande aynakoɓe ɗiɗon émission ngaji nayyi foof ko Pulaar wonɗo ɗi foof mbaɗɗen jekki en jiyatani ɗiɗon émission ɗum ɗo ni wonino ko ganduɗa ko musique am en tant que ɓiɗɗo pullo dillatɗo e média aussi hayso tawi no ido mi waɗatano Pulaar ko heewi hay si mi waɗatno Pulaar ne aussi koye anam goɗɗo mbaɗiratnomin mbimi pourquoi pas neɗɗo waɗa créé émission déposé mbo radio ji noon ha wora RTS par ce que ɗum mbinomi saabu ko takno mbimi nawata RTS par ce que no wa'anno dal komi jaaɗo pour longtogol ɓe e nder voilà ɗum ɗon calatunomi hen mbimi waɗat feere ha mi daña émission mo ganduɗa ɓen koɓe kaɓatono ko min waɗat feere ha mi haɓo ɗum ko ɗum addi émission dental Fulɓe puɗɗima mbo e juin 2018 Allah waɗi mbo yaaha mbo premier émission am nde mbaɗmi mbo vraiment directeur hoore mum iɗi ko waɗa félicité par ce que ñana ko daña koye appel aji ne feere ha naata e radio he ɗum noon wona min ko Pulaar ngu ko jiggoɓe ko soroɓe ɗum kam haɗa en wawi setto vraiment Allah waɗi émission o mbo yaaha ha Ba Aliou Diallo ƴetti initiative fodde créé fedde dental Fulɓe mbaɗande accompagné émission ko ɗum addi oɗon émission caggal nde ɓe mbaɗi fedde nde min mbaɗino lancement o toon to Kahone ne hawrino e coronavirus o ɗum ko seeɗa tan waɗatno rowani waɗama toon to chambre de commerce hikka noon fedde yiɗɗo Ndiayba ɓe jiiɗi organisé kam enne programme mo ganduɗa ko mbaɗaɗo décentralisé puntinaɗo e nder commune mo Kaolack e Ba Aliou Diallo wiɓe pourquoi pas naɓoɗin saare amen Dagga Diakhaté kam boye fedde yiɓɓe Ndiayba joni ɓe mbi ɗum caggal nde ko saare mon e naɓete an woni président fedde dental Fulɓe pourquoi pas mbaɗen collaboré mbaɗen programme bono goto ko ɗum addi oɗo collaboration
te harandi émission ngaji men ɗi kam enen en mbawa ya sans artiste ji par ce que ko enen ko kamen liggantoɗen ko kamen taki gonɗen ɗo e radio ji e saabu kamen mbatten promouvoir musique men à travers ɗum eɗen mbaɗa toɓɓe eɗen mbaɗa jewte ɗe ganduɗa ɗe nafa fulɓe ɓe eɗen ko ɗum woni mission men hannde te min andi sen ɓuuri yaha to nder ma en kaal aussi e caɗele men enen animateur eji ɗi par ce que ko foti haale inchallah machallah woni ko ganduɗa hoore makko ko fadino betenona seeɗa sababu ma wadde créé émission dental fulɓe ina fadini no betenona seeɗa donc kono ina wayno harande ko wotere